hikka ko duuɓi sappo. Ey hikka ko duuɓi sappo. Fulɓe Africa 10 International Cultural Festival. nduɗo lewru December. International Fulɓe Cultural Festival e Conference. ɗum ɗo woni duuɓi sappo ɓuray janɗude ɓuray welde ɓuray non moƴƴude. ñalaɗe ɗe ko December balɗe muɗum nogas e jowi ha balɗe muɗum nogas e jeego. ɗon ka Q City Bijilo. ngare jange beltine ɗon. ko conference yewtoɓe mawɓe wonay ton te noon yewtete e sengo Djiby Diaba asama noon te noon kadi dewle cukaɓe rewɓen e nafa jangingol cukaloye deyoy koye te noon kadi yewtereji joguiɗi nafa e sengo jaam kañum e julaya waɗete ton. ñan jamma aada e cosaan on wonanaɓɓe on toon hen tawta ko ɗum woni Fula Bantan Cultural Group on ɗon biyeteɗo Ibou Ndiaye Ba kamne wonanat on toon te noon théâtre ji e tindi e pulagu ɗum ɗon ne heɓoto toon. artisaɓe mawɓe fijoɓe e ñalanden woni hombo Baba Mal iwri ha Sénégal. Alphajo Dara Guinea Conakry. ay nebuda ay nyalluda ay mitbuda ma waluda. artisaɓe woɓɓe kadi fijay ton iwri e tunduji men ɗin. Dongo Dara ji e ngaluji Kongol. ko duuɓi sappo awa punten juuroɗen cosaan e aada. ko duuɓi sappo ɗon ka Q City Bijilo. ticket ji ɗi noon ko 200 ɗo he ñalande nde te noon ko 300 ɗo damugal ɗo pour mawɓe ɓe. sukaɓen ko 100 tun te noon kadi VIP ko wulure dalasi. kala jiɗɗo min walitade o wawi noddude ɗiɗo nombaji 3136 358 361 9369. fulɓe africa pullo fof ko pullo. 10 years wiya International Fulɓe Cultural Festival e Conference 25th kañum e 26 ɗon ka Q City Bijilo.